Eh, grand. Wadde no yuruma gore ɗe balɗe ɗo mawɗo nde laɓade. Ah, petit, a selay ɗum noon. Ay ka, ay feede gooje. Ɗum kono mi faalira o. Ɗuma noon, ɗuma. Eh, grand, on tigi addora lobirken, ce, on tigi yaltuɗon no hawtude suudu quoi. Ah, petit, Dera, ko nayi. Pardon, ari uttanamen ɗum ɗo quoi, ce. Ah, boy Zera woy kadi, wat boy grand. Ah, na fo wujjata an kadi. Ah, ko goto min ma yawtu. Ah, ko bika. Eh, assalamu alaikum ɗo. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Oy, alhamdulillahi rabbil alamina. Eh, ya, alhamdulillahi rabbil alamina. Eh, aduna o hande kadi honno? E pande juulirde yo. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Eh, daga ɗo jokku soobe nani? Hakkunde en e Allah. Salamu alaikum. Eh, grand, joni kay mawɓe o ka makkiji kadi. Ah, min no ngallini nan dey, wallahi billahi. Joni noon fottoya ɓe ɗo ka juulirde. Ɓe waajo ma, ɓe inne ma, no, ɗum ɗo ko ni waɗirte, ɗum ɗo ko ni waɗirte. No, andanta ko noon no gasara petit ko susiji ɗi. Joni grand, abbo mi naɓana ɓe kamɓe kadi. No, tana. Mawɓe kañum. Petit e, wota waɗ ɗum, e kam. Eh, grand. E kam petit e. Mawɓe. Ono kadi ɗo ko mon ko en. Ah, petit, ko ɗum waɗɗa? Grand ka makki ko ko. No, mi jaɓata sifa ɗi yawreji. Min arɗo ɗo o grand. Non, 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 je suis pas d'accord. Ko ɗum watta waɗande ɗum? Yandi mi yiɗa jokkondirgol e ma. Abola mi naɓana. E kam, ko ɗum wonda waɗde? Eh, grand. Mawɓe, no, ɗum petit mum ko ɓe suularu ni quoi. Wota wattande. Ay, mawɓe. So filla ɗo. Ɗo wawi lan bantade ko mi adda. Min mi okkoro. Ɗo wawi lan bantade mi okkoro. Ila suusi jonde ɗum bamma. O yimi ɗum suusi bay mi addi. Min sila suusi jonde ɗum bamma. Mi aja kay. A wata wattane. No mettan ma on no. Mawɓe hino ɗo faalon so fiima so. Awa ɗum no mettan ma on no. E awa ɗum ko yawre on no. Ko ɗum itti on ka suusi. Suutere wa maɗa immoto addana lam beere. Na ka makki taw ɗon men. Hay si ka makki mi innima ya walla mi heɓa beere. Ha? Mi wi ya walla mi heɓa beere. Eh, petit. Neeɓoy. Awa woto fillanoma. Mi si a tigiri lam mi wawi. Mi eno. Ɓay mi ɗo mo ngala ɗo ma o jiiɗeteno. Petit, petit, mi jaɓata sifa ɗi. No, mi accay go jokkindorgol e ma. Ko ɗum wonta ɗum ɗo fi Allah. Ko ɗum nde suutere immoto addana lam beere. Calme, calme. Neeɓoy. Mawɓe, e kam, e. Nakkasi ma on no. Calme to goy. Ko son calme to. An kadi ko fiyo ɗon ɗo. No, calme. Kam, yani kon waɗi, may joɗɗen ɗo. An ko ɗum wonta ɗo fi Allah. Kono hakkunde en e Allah. C'est bon, c'est bon. C'est bon. Awa ɗum ko yawre honno? Ɗum ko yawre honno? Yinkoye burunta kasawoy wuppa sekkoye. Nakkasi ma. Ittana ɗum fi Allah, ñango mi waɗo. Ɓayla ngandi, si mi woni ɗo joni, ƴiƴan juuray ɗo joni. No mettama on ɗo. Ɗo ko makki rundi maɓe, ɗo ko makki rundi. So ngari ɗo ko ma wonirani. Ayno yonga juulirde. Ndaaru suutere ko addanta lam beere yo mi yaru. Mi iwre ka juulirde tawa o ko, kono ɗum ɗo ko metti ko haa waɗo. Kono si mi miijitike mi tawi kadi ko mi waɗ ɗum hoore am. Si mi iwrano ka juulirde, si mi feƴƴirno ka an, hara wona argol jooɗo ɗo e uddutugol kine an e wowludugol e mo mi wowlidi o mi heɓata sifan. He, a, mi heɓi ɗo mone mo mi ittata aduna. Mi heɓi ɗo mone mo mi ittata. He. Kono hakku, no, ɗum ɗo, ɗum ɗo hay mi maayino.